Taɗele mon gaske ballal kenka yeri jagana Umar jagana tawitiɗo dow e wuro meɗen Hammadi Kunari kala ko fewti e bangue matériel maji ha e bangue ko wiyete ko peinture e dendagal kene yada e muɗum gila e sima jamde ha e ko nandi hen wat feeri jogodira e Umar jagana le grand quincaillerie kala matériel mo cohluɗa ma heɓɗum tawi hay caɗele gote adañani so tawi aɗa jogui gantu wawde arde wat commande ko cohluɗa ko e matériel e gaddanma ha e nokkuma jokkodirta koye makko Umar jagana le gérant de ce quincaillerie est 77 566 23 21 77 566 23 21 gila e sima jamde peinture ha e dendangal infiluji walla relance e prisaji muɗum e ko nandi hen bandiraɓe hunari e taride muɗum caɗele mon gasi e ballal quincaillerie jagana Umar ene huccodiri e école Mohammadi Hunari quincaillerie jagana Umar ari wallodirde e ɓesgu fuutankoɓe bismillah ya won toga ma doy liggéey alhamdulillah ko tago dara takara yam tan minde adnum gawo ko haaju ay temudo fon jimbo jawren bodu ko ja bol yen dendu bismillah parce que abu selam amma jannuman ko do on tabay allah on kabande kabay ko dara alhamdulillah la yetta kabay abu ñannami taymo haw jode mbedd mala galam woni haw jodi berne dal belay ko santirem abu gasi abu an sayi yande hono wano wonde sagarni anda bu bandu fonne yane bedo kadi hay entraînement men jaadno joni on atti hay yaade hande tawmo jodi o konko yomi berne belay be neddam ko woni ko halni metta mo fof wala metta ma ko ande dagam ko bi jum wara way haaldam cadele mum non ko mi celabe hande ay celabe hande ci min nangi mo ko bi nenam on mo nangi dum min nangi dum bi nenam bon afra musimu o wi kam wala wa halne gor sona mino min mi yimo santiram non nan mo ko dum wonno non o suuday mo halni ay bismillah wi kam wonde wondo o tampi o nyamata o yahta kalto yi suwaɓe wuro ngon batti wiidamo an min jeeni an bamma an ala ba yiyaɓe kalde safa o wi o ɓorti o walla o yalta wuro ngo kono fof mi ittimo mbimo oto waɗ noon
neɗɗo noon baaji mum kam aw saay o wiyomo nani kono manda so jeeyi o jam o wiyomo o nani jayimi ɗati mum ɗo kono jaɓani eyyi mi nani yettirtama tan kono jaɓani eyyi donc min nan mbawmi wiydema artiri hakkille mo hannan no mbaɗa seeɗa jam wonto moɗam nde alhamdulillah kan ɓuuri jam sago jandani mawɗo jam yande mbeɗe jam holtintimmi yaade joni noon jiɗɗo yaade no ganduɗa hoore wona kono mi ala kayitaji ɓen no ganduɗa hoore noon namdare ganduɗa hoore noon seydi kayitaji ɗum waɗi ko moƴƴi kadi lawol nokkuma so tawi ala kayit ya arto e nokku he commune he namdoɗa ya waɗane kayit minen hamin jogui komin mbaɗata somin mbaɗi so gasni ɓenne tribunal ɓenne kañum ñawde kayit kono noon so tawi aɗa jogui hen sikka sakka ma duttirɗa ha to jinnamaɓe namdoɗa est ce que meeɗin fewnandema kayit neɗɗo wawi ganduɗa wornona hebde kayitaji taw adani yimɓe ɓama neɗɗo sa ari ɗo minen min gaɗaɗo namdadema ko ya addoye yummiraɗo so ari ne ƴewane cuurel kayit min namdo ko yadde photocopie carte d'identité yummoni e bamum so addi ha parita ko juɗnaɗo ɗon ɗon après wawa waɗanede kayit wonde kayit min hôpital o wonde ko ngel jibna so tawi noon diwi ɗon yii ha cuurel ngel mawni pour ganduɗa heeɓi kayit yiiɗi heeɓi kayit mo adda photocopie d'identité bamum so tawi kadi ka joguiɗo kayit mbiɗa garɗa ko namdade so tawi neɗɗo ne wawi heɓde kayit o ala kayit bamum ene wawi no ɓaddamma ko ni ande mo ñaagima nan si ɓolla e réseau waddemo kono noon mbasa ƴegginan makko mbasa futaɗamo hen gasata hakkille makko kala fonno yarama ardema doole ustumo minne somo ari minne so arami mbaɗa anni ko kaldama ko min hoore min ko ƴettinanimo haala aw kay min kam min ƴettinanimo haala ala e hakkude ɓiɗɗo jinnaɗo kono yewtude fof min jewtude kono mi ronka mi ronka mo après hay saaha comme mi waɗa min sallani min kam min gadduɗo waddemo gayen par ce que waɗani o wanomo sandirem no feewi ɗum ko yiiɗi haalnede o tawa wawi haalde ɗum no kaalam mbino ɓinguelam taw ko gonga min mbawa huccudemo ɗum yaade haala noon kala a ko woni tawa ko gonga kay ko gadduɗa ɗo hen ko mi wawa huccidemo ko hande mi wiyama ko oɗo woni bama ko mi wawa haalde ɗum a faami emi wawa haalade ɗum ala oɗo way nene lawol ne hokki ɗum so tawi ganduɗa a ala kayit bamma lawol ne hokkuma ya arɗo mbaɗa photocopie carte d'identité yummiraɗo mbaɗanɗa demande
an kadi giddirndani fof wona gayni fof bidi walla suul gayni aɗa wawi ɗum ɗo bala to ɓe foti foɓɓiteede hedde to yimɓe gottotoɗe on liggey goɗɗo ɗen ɗo ha foɓɓitoyaka foti suura Masyaallah baru nambah. Lalu celi kam. Kamu ni guys. Allah ka wulde kam yi yuma parbi anon ko yuma nena gal yuma nena ani aha eh kay tan alhamdulillah na day nayde wallahi haaju way nani jeli kam mawd alhamdulillah dama na jambolo kam o tanawi oto juut ha sey ma dum himo yehi anda ko waxti anda ko ti ko ni na ko sabu na ko nani aha dum non eh walla nga banda ham o yi joni mbiyama o yehi joni yehi mbima joni yehi so wana garaso yi aminde mi anda o yehi jen men gabum warta ko garaso aɗani o moni kadi Allah waɗi min tawi ɗo jinna debbo kadi hay hunde tan ko ɗon hokko konngol yeeso makko inchallah dans ce temps mawni yewtide eyyi ɗum tan woni gakkoyde amen to Allah min jiiɗa jumnat saabu no wonno sa woni kadi haajuji ɗin keewi eyyi ko ɗum tan eyyi kañum kam ko noon tan no wirini ene wayno haalata ko o haali ɗum kadi komin musidɓe ko goon e kadi min nene oɗo dumunde fof soko Allah ɗo dileyani dartani ko wan noon noon e wonko aɗa heɓa tan sa waasi ɗum sa renaki tan kadi kewɗa ko wiide walla won keɗe won joni noon ko ɗum saabi ɓerdam koko bonno tan mbimi hankkadi min ko fate cuuɗiɗo ko sawa ɗon noon o artiri kam e wonde ko mbiyammi mi perdi mi heɓtata ko ɓuri ɗum eno ɗo mbimi ko wonata ɗo o sifima o wi joni ɗum koyɗami ngam ɗiɗi arde min darta so tawi ene wona min jiɗi ko wadde cuuɗiɗo min wurtay yahuɗi hen ko siffino e ma ko fuɗɗimi yiɗi maari haɗi wiide yeeso wona leetere kono jangga jomum wona toñage min momo hamin bolta koy haalaɓa koy ko haalaɓa mi weltima koyɗe jaam gaddi on kadi mi weltima e nder debbo kadi faamam tan sa wonani e dewgal haydara a wonani minen kadi ko jibinaare mbiɗa wonde jibinaare minen kadi ɗaɗɗo konngol kadi ɓe nani haala mum weltima e haala mum e atanna noon komi haalde jibinaare ɗon kam konngol ni yeesa
baddu toɓe kañumen kam no sukaɓe men ɗi fof ene jaari komin wayno déjà mi wini yettini heddi ɗon somin mbawno yiɗi jinnaɗo so tawi eɗen jaha ha ñira wonde enquête kam haaju allah enen ndenndi ko fof sa fandani en enen ndenndi kono noon ɓaaɓe on ngari on kaldiyam eyyi koko on min jiɗa ko leydi noon en jiɗama lelta artin hannde ala ala alal ko oɗon mbawi wittade ɗo noon fam allah fadlullahi rendez-vous ɗi ko ala hande mi watta soble mo wat sesam janganani noon on ala kara ko ɗo inchallah ma faali ɗum de nenam nokkota ɗum wadde ñande ɗo mi en aɗa andi mawɓe ko radio e tan ɓe ngannduɗa radio mo hannde ne weeli en jandi hande sakkanne heeɗe diwan inchallah mataw a kantoyno aɗa ko nandimi hen a sali haga tuat mi haaldima yeeso wonade hen ko non tanno joni wa jangguima gayni on jarama on jarama wa jangguima ɗum ɗon mi calmini jinnaɗo so yetti ko jobde kono yettode ɗum gamala baaji mami toyi sol tawi yettoɗam nde weeɓani ittudde eyyi jarama on jarama Allah eɗen gaddiɗo haala mawka oɗo ɓiɗɗo mi anda fof hono jaranmi